La famille, jam e kisiyee woni e mon, o accane lan hakke. Buy addani lan vidéoji concernant que woɓɓe no wi'ude que Cellou Dalein laamotaako, hay si o forsaali. Wo c'est mieux que yo accitu. Donc, min yewde ɗo kon, ko en tant que citoyen libre. Moi, je ne travaille pour personne ici sur les réseaux sociaux. Je suis indépendant. Ok? Voilà. Monsieur Cellou Dalein, ko Allah windani mo kon fop, o hendoto si o maaya. Si Allah no windani Cellou Dalein laamu, o laamoto. On andi haala, alaa ko woni dangereux ɓuri haala. Ɓe wonɓe innude Cellou Dalein laamotaako, ɓen ɓe yiɗaa Cellou Dalein, ha. Ɓen ɗon, ɓe faala ittude espoir militanɓe Cellou Dalein ɓen e Cellou Dalein. Parce que ɓe yewtidaali e Allah téléphone, Allah wiyaali ɓe Cellou Dalein laamotaako. Kaa ko Allah yeetii ɓe ɗum. Kombo sikkuno Mamadi Doumbouya laamoto? Hiɗen sikkuno buy no waawi laamaade, kono gooto e men waɗaano ko haqqille mum ko Mamadi Doumbouya laamoto en. Mais hannde kombo laami. Donc si Allah no windani Cellou Dalein laamu, o laamoto. Mo Allah windani laamu wo o laamoto. E Cellou Dalein no mari armeji ɗin fof fii o laamu. Ko problème Cellou Dalein on fof ko traîtreɓe ɓen ɗuuɗi takko makko. E kan kadi o anndaa. Est-ce qu'on faami? Ko hombo miijotonoo ke Cellou Baldé ko traîtrejo? Ko hombo miijotonoo Ousmane Gawal trahiyay Cellou Dalein? Ko hombo miijotonoo koye Baba Woy iwi ko UFDG foyi e RPG, nani kan, comment dirais-je, CNRD, ɓen ɓe trahiyano Cellou Dalein? C'est-à-dire cadreɓe makko ɓen, pilier ji makko ɗen, fop trahimo. E lannaali, ha, buy no ɗon waɗde semblant. Ko ɗaɓɓugol toɓɓe ɓe woni. Ko ɗaɓɓugol toɓɓe. Si on faami ɗum, awa faame. Si on faamaali, wota on faamu. Min ko mi innata, kala hooliiɗo Cellou Dalein, kala militantjo Cellou Dalein, wone ɓaawo makko. Bambe mo, soutenez mo. Hey, min mi yiɗaa janfa. Yimɓe ɓen no wondi e janfa. Cellou Dalein janfaama en. C'est ça la vérité. Si on faami, awa, si on faamaali, jooɗe heɗo ɗon yimɓe. Ɓe heɗi ɗo wo. Kadi onon goɗɗo are tu wala haala woy ɗaatina, labina ɗo ni, no waawi haala. Vérité on, gooto anndaa ko wirnii. Si Allah no windani Cellou Dalein, Mamadi Doumbouya no waawi maayde ɗo e nder 24 heures. Parce que o haaldidaa Allah kanko maayi wuurude 100 ans. Goɗɗo no waawi waylitude ni Mamadi Doumbouya. Tout est possible. Mais si o waɗii ka haqqille yimɓe ɓen que non, Cellou Dalein laamotaako, yimɓe ɓen divisé to jooni. Woɓɓe yaa to, woɓɓe yaa to, woɓɓe yaa to. Détruisa force mo jogitiɗen on. C'est ça la vérité. Et aujourd'hui, o Cellou Dalein tun marɗen opposantjo ka men Fouta. E Aliou Ba. Ko hombo kadi arɗe marɗen Fouta hannde opposant? Ko Cellou e Aliou Ba. Aliou Ba, il est où? En prison. Cellou Dalein à l'exil. Les restes là, ce sont des militants du CNRD. C'est-à-dire, ils travaillent tous pour le Mamadi Doumbouya. Donc, jooni, ko enen kadi entre men ton, woni wi'ude no Cellou Dalein, no laamotaako hay sen forsaade hannde kadi. C'est grave, hein? C'est-à-dire, ɗum ɗo woni traîtriyagal. Ɗum kadi ko traîtriyagal goo kan ni. C'est-à-dire, gombo landi on ɗum, c'est-à-dire, gombo landi on si Cellou Dalein laamoto, so laamotaako. Ko Cellou Dalein woni problème o, kaa ko Mamadi Doumbouya. C'est vraiment triste. C'est vraiment déplorable. Donc, e wattan hiila fota e ɓe wonɓe wowlude. À bon entendeur, salut.